so ɗum ɓe nide tawno ko fonno ko haalede foof haalama enen en jubbat seeɗa tan hewata kadi mawɗo Thiérel Kassé ari hen ɓe mbi ko sénaré ko yumma cellal nde tawno foof o cellal saɗa haala ɗum ko adi foof ko kalata ko laaɓal ngal laaɓal ngal woni fofofo e nder laaɓal ngal ɗum ɗon eɗen jiiɗi ɗo sifade seeɗa ko fati nane en nani ɗon haale ha tengti e ñiiƴere laaɓani walla odeur jalto o oyo hunde ko neɗɗo ko nandi hen en teskama ko ɗum rafiji ɗiɗi rafi gonowo e nder reedu neɗɗo so ɗum ala kadi tawa ko ñiiƴere laaɓani ɗum noon ne yiɗira saaha foof so tawi woni neɗɗo ñaami ha hantini nde law jatta hunduko muɗum boriso so tawi woni ala brosse kutoroɗa ko wiyete ko coccorgal e kadi brosse hoore muɗum ina woodi tan no foti borisirede ne gaso wonde kama en tillinɗo natal ngal toujours so tawi jomum ina borisiro ƴettata ko less fana dow e wasa ɗum wadde sens horizontal ɗum ɗon ko ɗum ina jeeya ko ɓurata wallude kadi e nder coccorɗe ɗe kadi ina yiiɗa coccorgal so tawi woni a dañi ɗum ina woodi nane nanina haale toon bicarbonate sa wawi ɗum dañde hen kuddel ma toxir dañƴa kadi lamɗam maɗa mbaɗɗa ɗum e ndiyam nokko cuuwa coccorgal ngal aɗa borsiro ɗum ɗum ina rannina ñiiƴe kadi ko ina wawi kadi warde hay tendagal ko bactérie ji gonnoɗi e nder ɗum ɗo ɗum ko ina yiiɗa saaha foof e heewi ɗe jiiɗa agutere ina boni taw ala ko bonni ɗum so wona sukara nina na haadirani wonande gonduɗo e diabete wasirminde sukara kono noon tigui sukara kadi wawi wawde bonde e ñiire e sukara heewi ko yulde ñiire sukara heewi kadi ko ganduɗa so tawi ɓurti ko haddema ñamde ha no feewi ɗum yaaha gandanɗa joomum en daña ko wiyete ko abcès dentaire walla de carie dentaire e hoore muɗum ɗum kadi saaha foof so tawi woni neɗɗo añi ɗum dañde tan ina yiiɗa caggal nde ɗumme ñamde tan saaha foof koyo tinnoto e wawa lawƴude ñiiƴe muɗum ɗe ha laaɓa kala ko ganduɗa ko salte gonnoɗo toon ete itta ɗum ha laaɓa e kadi rento saaha foof kadi jorgol sukara ngol ɓeɗo rafi kadi mo ganduɗa en nani nane musidɓe ɓe jubbi hen seeɗa wonande ɗakkuri nde ganduɗa ko saaha foof ina ɓuuɗa ko nandi hen ɗum kadi ko rafi mo ganduɗa koɓe keewi wiide ko purée ko rafi oɓe mbiya ɗum ko la purée ɗum kadi ko rafi ɓe ganduɗa kewɗo jaggude ñiiƴe mbiyeteɗe de gencive ɗum heewi wonde ko ɗum ɓuuta ɓoy seeɗa ne yaawi ko ɓulata kono noon waɗa saaha kadi ko wasde laaɓal ngal ina saabo ɗum walla kadi tawa ko ñamri nde ganduɗa wona ñamri moƴƴiri eyi kono kadi ina tolno e waɗa saaha ko jomum manque de ko wiyete ko vitamine mbiyeteɗo calcium so tawi woni jomum manque calcium tan ne heewi dañde oɗo rafi mbiyeteɗo purée tawa ko ɗakkude nde ganduɗa facilement tan wonata koye ɓulde waɗa saaha kadi aɗa yiiya neɗɗo tawa ɗemgal muɗum so yaltini ina ranwi tal ina waɗi tache uji muɗum daneji yahano foof ina fawdiri hen tene muuli ɗum kadi en général kadi ko ɗum rafi ayi manquede laaɓal ngal ina jeeya hen waɗa saaha ɓe mbiya ɗum migueux walla ɓe mbiya ɗum aussi en général ko ɗum dal ko infection bical moni las heewi ɗum wonde ɗum kadi e saaha foof ina yiiɗa joomum kadi no lawƴinirtani hunduko muɗum foof kadi tawa ina watta hakkille e ɗemgal ngal ɗo kañumne ko ɗakkoto hen ko kadi wona e laaɓal jeeya ɗum noon e fort possible kadi ina waɗa saaha kadi ko leɗɗe ɗe ganduɗa jomumen kutorto tawa ko wayno antibiotique en so jaari ɗum ina heewi battinde e ɗemde mumen e ɗum noon so tawi woni yeehi ha heeɓu yi wonɗo tan heewi jomum wiya so waɗani lor yo arit antibiotique o yiilo mbadi façon goɗɗo ko wayno wiyete ko violet de chantina en ɗum taw ko ɗum walla bicarbonate mo sodium oɗo mo kalɗen o nane taw ko ɗum tigui waɗirta brossé ko ina walla on beltanama ha no feewi e nder yewtere nde noon en nani nane kam oɗo goto no haali ko fati e diabete surtout tergal goto nana toon inde nde enenno pamirɗen ɗum ko pancréa kañum wiyete ko ɗamol on beltanama ha no feewi on ñagama noon yaafuya moƴƴere Allah e moon ko Aline Badara Diallo